weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takosan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keɗere to sadela to guijirono to dondu to guiraye to jewola rewo to jewola worgo to ari funda ko on takosan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha mamasily ba to moderna kay haydi ha to galle makko sama sa to killinkara kay heeɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie hoore jonguendi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani gonnoɗo e jillu mum to Tichide o arti ñalawma hanki o e nder nakshot lamorgo leydi makko to leydi Sénégal accident ji ina jokki kay yoɓade pittade yimɓe e kala saaha e nder boni leydi he to leydi Mali hono direction générale des impôts ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui e nder hitande 2022 woni hitande mayde nde ɓe nanni kene faandi temedere milliard taw ko franc CFA sabu ɓe nanni 995 milliards 745 millions franc CFA e nder hitande nde wotere to leydi Burkina Faso capitaine Traoré gardiɗo leydi ɗi o holliri tigui ko lewru woturu o rokki laamu leydi France yataw jaltini koninkoɓe mum ha laaɓi e nder leydi Burkina Faso to leydi Cameroun jaydiyanke biyeteɗo Martinez Zongo majjunoɗo guila talata ɓennuɗo ne ronka yitede o yitama jamma beɗɗo kono o yita ko wondani e wonki to leydi Somali jangu Shebaba woni seɓitiɓe ɓe hinde Shebab mbaɗi jangu mumen e nder Mogadiscio lamorgo leydi ndi ɓe tuufi noon ko bureau mairie Mogadiscio ko auto piégé ɓe mbaɗi to leydi kabaruji men joolam jaberi ma en jaa ha to leydi Grèce jeen ha to leydi dolaji dentuɗi Amérique to leydi Brésil ha to leydi Chine bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labde reedu ummalaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene yawran ɓeena yimɓe ɓe deedi guttoji koyɗe musoje koyɗe guloje ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen weddaɓe korte eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗuma fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddate koye gawri semme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famɗi kala temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune so yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum oɗo saaha kala mo tawe nder leydi Sénégal e oɗo saaha mo kaleten omo tawe to jum to leegal wuladu beeri waɗɗani juma mourida ko ɗon galle ceerno Djiby Sy tawete kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone mo leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi ko yiɓɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 wonande yiɗɓe waddede istihara tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taari leydi Sénégal kala ñamoɓe français fa ko temedde nayyi mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko te ujunere uguya ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money wonande kay ɓen yiɗɓe waɗnede l'istihara ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko ne tawe to Nouakchott legal netteki ne golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon musidɗo men sehil men ceerno Alassane Sy
numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune omo andina dendagal kiliɗen makko kala to mbawɗa wonde e nder leydi Sénégal e kala to mbawɗa wonde e nder Afrique ha to Asie to Europe to mbawɗa wonde kala client makko soɓe pamodiri ma feere foof mo wawi wadde haalede ɗe jetto e juuɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. musidɗo tedduɗo fulnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.gorelteye.com ma yiyen toon hoore maɗa kala sa yiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wotto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zingue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogasi ɗiɗi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habru nogasi tati ɗe kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko musidɗo men miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen duwono hono musidɓe men sehilaɓe men ko wayno Demba Sengoto jaltugol aduna nene makko jinnaɗo makko debbo jaltuɗo aduna jamma hanki o to kay haydi ko ñalawma hande o wira to ɗal haya en dunima musidɗo men Baboy Guissé saabu ko gorgol mum yalti aduna mbiɗen jaltuɗo aduna ko nene mum Demba Sengoto en dunima dendagal ɗal haynaɓe likseɓe naɓe ma fondu naɓe walla mbiyana fori kala en dunima ɗum eɗen pecce mabɓe sunare eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafoma hanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amin ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum to wuro Chita o arti e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie aseta hanki nogasi go lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati wuro Tichit noon en tawe e nder région mo Taga ko gila ñande alkamisa o yano toon nawnomo toon noon ko tawtoriyede 11e édition du festival des
cité du patrimoine kono kadi o waɗi toon inauguré projet ji kewɗi no feewi ko wayno kayem taw ko ɓamtoji di wuro ngo ɓamtoji kadi falle nde hano hannitni o tawtorama toon noon compétition ngaji kewɗi taw koto banggue coftal ɓalli woni sport o ardima toon kadi ko fate cérémonie ɓuura fewde junggo to banggue fellude fetelam e ko noon kadi kawguela ɓuura welde e ɓuura sellude jangguina Qouranul Karima ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni accident musɗo waɗi e dow lawol bum deyda no waɗi ko accident hanki nogas go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e nder accident he noon rewɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi woɗɓe gañiɓe hen accident o noon waɗi ko hakkude wuro kifango e to wuro witego Boumeyda e wuro witego Boumeyda noon waɗi tigui ene tawe nder région mo Asaba accident o waɗi ko 35 kilométre sara wuro kifa ko ɗon woni to accident o waɗi dendagal gañiɓe hen ɓe kala mbawi nawede to hôpital mo kifa ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen c'était timmuɗo tawi ko joom ngaluji woni ko wiyete les hommes d'affaires espagnol naɓe mbaɗino jillu mumen to Nouadhibou lobbudu yurmede ñande talata 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ndu gonɗen ndu ɓe joddima toon noon e gouverneur kesso caggal ɗum noon ɓe mbawi kadi joddade e Ba Abdoulaye walla mbiyana Bele Ba kañum woni président zone France mo Nouadhibou ɓe jewtidi noon ko juuti ko fati kay e peeje ɓe poti ƴettude kay eɓe mbawa gollodade e waɗide coopération e banggue investissement hakkude kay leydi espagnol hakkude leydi Espagne e leydi Mauritanie ha tenti noon e fannu awo caggal ɗum noon délégation o wawi tigui wiccitoyde dendagal société ji taw ko société ji pêche woni awo tawatede e nder fande zone France mo Nouadhibou ɓe pamminama kadi holno société ɗi gollotto hano hannitni ene ɗoftiɓe toon noon e ɗiɗon jilliji en ɗoftiɓe hen cadre uji ɓe zone France ɓe Nouadhibou wondude e cadre uji ɓe ministère des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen syndicat ji ɓen dognoɓe autoji e joom autoji en ɓe leydi Sénégal wonɓe tikkere hofgo juuɗe go ala to haaɗi woni grève illimité kono haɗani bisuji taw ko bisuji Dakar dem diga ɓen noon kolliɗi jadani e oɗon grève ko gollotoɓe hano hannitni waɗɓe grève ɓe noon ɓe mbawi faddade ɓe mbawi barde lawol autoroute ɓe paddima bisuji Dakar dem diga kewɗe majji ɓe mbawi helde ɗumen ardiɓe société dem dig noon ɓe kolliri hen metti mabɓe no fewi ɓe kolli kadi koɓe portoɓe plainte wonande kay waɗɓe ɗen gueɗe ha mbawa rewnede lawol hano hannitni to yesso justice ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen service des eaux et forêts to ɓe bunkiling e nder région de Sédhiou to banggue worgo leydi Sénégal ɓe teɓima sarataji sappo dimdunoji leɗɗe kewɗe taw ko leɗɗe kaɗaɗe soppede ɗen leɗɗe noon ɓe tijjinoɗi guinawɗi ɗumen koto leydi Gambie ɓe nangga noon ko ñande jamma aseta hanki o ɓe nangga ko kilométre uji tati hakkude mabɓe e wuuro witego Sara Sita noon waɗɗani keroɗo to leydi Gambie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi Sénégal holliri sunare mum mawde no fewi e jaltugol aduna jagorgal leydi Gabon kalfinade ko fate gueɗe caggal leyɗe jokkodira leyɗele biteɗo biyetenoɗo Mikael Moussa Adamo o waɗi o windi noon ɓataki kanko Macky Sall on ɓataki noon ko duwanade nando makko sehil makko Ali Bongo horejo leydi Gabon e duwanade ɓesgu gabonaɓe kala jaltugol aduna ngal ɗo jagorgal taw ko diplomate mawɗo no fewi siftinde on noon Mikael Moussa Adamo ko ñande aljuma ɓenduɗo ko ñande hen o yalti aduna tawa noon o yooɓi fittanu makko ko rafi biteɗo crise cardiaque woni tigui ko ɗum yooɓi fittanu makko habaruji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal ñande aljuma ɓennuɗo o Macky Sall horejo gendi Sénégal o bismima to galle lamorgo to woni to palais présidentiel to o bismima o joddima e ɓen taw ko tambiɓe mawɓe diine isayankoɓe wiyeteɓe les évêques du Sénégal ɓe kolliri noon weltare mabɓe mawni no fewi faade horejo leydi ndi ha tenti noon e gueɗe ɗe wone gollade oɗo saaha joni ha tendi kadi ko waɗata e kala saaha ko wiyete délocalisation jonɗe jagoɗɗe woni
tigi conseil des ministres ko watte délocalisé kala sa woda région cubaɗo walla wuro suɓago ona conseil des ministres wa waɗi toon ɓe jewti ko juuti kadi ko fati kay e golle chantier ji gonɗi golle ɗe oɗo saaha joni ha tengti noon e oɗo chantier moɓe mbiyata chantier sanctiniére mariala mo Poppangena taw ko mawɓe di taw ko diine isayankoɓe mo leydi mo horejo leydi ndi woni e gollade oɗo saaha joni ɓe duwanima noon horejo leydi ndi ɓe duwima kadi nde jamma duumotto e nder leydi Sénégal e ko taari ɗum kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni laabi leydi Sénégal ene jokki e kala saaha bomde yimɓe e kala saaha e dow lawol ngol hinde VDN tawi kadi ko la sens ummorade foire faade université sara bamule biyeteɗe Saint Lazare ko oto goto mo hinde yunde ko kañuma feeri gorko goto mo duuɓi 50 taccannoɗo goudron peraɗo o noon o mayani kono mo tampino feewi oɗo saaha joni mo tawi hakkude wurɓe e mayɓe ko gagnande musde o gagni e hoore teskama noon ko koninkoɓe faabu kañumen tigui gaari ƴettiɗo na ƴettimo ɗon mbawi nawdemo e oɗo saaha joni omo tawi juuɗe safroɓe ɗum noon o ummino tigui hollirama tigui oto doganno ko dogɗo fakkille no feewi o ummino koto wossede foire e nder accident he kadi oɗon oto mo Hyundai o wawi felmade oto goɗɗo mo hinde ela 200 ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amady Isaac Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi to e bor Sindiang waɗi perɓodiral armée ɗe e rebelaɓe ɓe ɗum noon ko jamma hecci hanki tuggandema 4h jamma ha heɓanma 6h subaka kamɓe wuro wiyetego Bujalak e Djibi Dione ina wayno e Kajaloko ɗeɗo guure dey woni badɗe hanki hecci hanki fitina toon armée ɗe e rebelaɓe e kawri ɓe jagge mabɓe noon samri en je kewɗo ɓe jagge mabɓe kadi ɓe duppi guese kewɗe ɓe duppi galleji kamɓe armée ɗe ɗum noon kamɓe armée ɓe ɓe mbaranama kamɓe no goto jeeɗiɗo bilsi ɗum noon ko yimɓe Sazane Atum Badiane e yimɓe Salif Sadio ardi toon colonel mabɓe o ko Abou Ngacci e yimɓe ummiɓe e to e Sazane Atum Badiane eɗen gandi o jooɗi ko Kastilor to e nder Guinée Bissau ɗum noon waɗi perɓodiral manggal janguinoɓe wonnoɓe toon ɓe ummitima toon garti Bignona ɓe mbi piyande ɓutte nanama toon ɓe kutorima kaɓirɗe ɓurɗe mawnude e kaɓirɗe toon to banggal Djibi Dione eɗen gandi Ousmane Sonko de wonko haalno o wi haɗimo liggade fodde lebbi 10 omon ɗo commune Ziguinchor hol mairie o wawa liggade ko président Macky Sall haɗimo liggade o wawa yaltude yo ƴeewoya finance yimɓe APR nanirani ngol jaam o joɗɗin konngol tan ɓen jaabimo e gardugol Abou Bodia o nde o wi yo kanko andu kanko Ousmane Sonko hay goto haɗanimo liggade ɗomo andu tan o wawana ɗeɗo golle no yakorino ni ko no mairie jogortono o sikkanno so yettima tan mawtaw ɗon kalis walla mawtaw ɗon tawino o tawi ɗon ko bikuji o tawi ɗon ko kayeji ɗum noon somo wawi tan o liggo o wasa wiide ko laamu ngu haɗimo liggade ɗum noon Weltare TV musidɓe Ahmad Issa Kébé gorko mbot kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokku en walde jam. Allahumma amina Seydi Kébé so numima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena horejo leydi Mali hono colonel Azimi Koïta kañum kadi woni chef suprême des armées mo leydi Mali o ardima cérémonie mawninde manditare wattore duuɓi 62 ko sosa cosgol armée leydi Mali cérémonie o noon wanno ko ñande aljuma nogasa lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati woni lewru gonɗen ɗum to place des armées to 3e régiment du génie militaire mo Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen mission accompli wonande kay wonande gollotoɓe golle taw kadi ko golle pawnoɗe e Mathias Konaté kañum woni directeur général des impôts e golledeɓe mum ɗum ko wonande hitande 2022 nde ɓe kolliri tigui wonde ɓen mbawi kay gollade ko fawno mabɓe ko timmi
timmi habe kebi ko wite bonus objectif habe kebi bonus wonande kay objectif woni fandare fawnonde e mabbe hitande 2022 sabu kay be kebi to mabbe yehi ha 100% woni temedere go e dara temedere kala e dar dum non ko dara hitande 2022 prévision mabbe kay wonno 2022 ko yende be jettodo kay no ndebe jettodo 986 milliards 940 millions ko dum wonno objectif woni fandare lamugo ko fawno e dow makko kanko directeur général des impôts kon non kambe be nanni 995 milliards 745 millions francs CFA ko seeda heddi e wona temedere milliards taw ko francs CFA on paami tigi be kebi ha to mabbe yi ha 100% dum nana be mbawi tigi bennude fandare fawnonde e dow mabbe den ha joni ko leydi Mali keddoden nyande aljuma sapoya nyande alkamis sapoyjena ya lewru silto 2023 no gonden dum colonel Azimi Koita horejo leydi Mali taw kadi kanko woni chef suprême des armées o bismima to sala de banquier mo kuluba to galle lamorgo leydi o bismima ton le chef d'état major uji et directeur uji des services centraux wonande des armées be garno to non ko présente de meilleur mabbe de vœux woni tigi wonande nouvelle an woni hitande hesere darine nde kay wiide horejo leydi yo hitande darodum jamma non cérémonie o non wadi endra cérémonie he non kanko général hono ko général de division Oumar Diarra kanyum woni chef d'état major général des armées mo leydi Mali o profitito non sudde kongudi makko yettude e jarnude e mande horejo leydi di hono colonel Azimi Koita o holliri non gila colonel Azimi Koita are jappere laamu kay faari odo sa joni ko yeso tan dum yaari koni kobe be ene jellitino fewi ndian ka e kisal kadi beydima tekkinede martaba e hattani koni kobe beyda ene beydo e kala saha koni kobe kala ni jito hena hore jito hen koy mena hano hanirtini e dara cérémonie kadi duwawuji kewdi duwama hena duwade kayde jam dumoto e nder leydi Mali be duwanima kadi denda deldi duwaw kadi dendagal gilay jamburebe hay civil militaire uji kala wasbe fittali mumen e dara nedo hitande mayde woni 2022 kabruji men ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso gure ɗiɗi tawetede to rewo Burkina Faso be jippima be jubbini seppoji mabbe aseta hanki on namdade kay nden denka e kisal tekkinte e nder ɗiɗon diwanuji woni sécurité nde ɓeydete toon ɓe namdima kadi nde guure ɗe mbaɗete ko wiyete ravitaillement woni tigui ne guura e marchandise uji mbawata tigui addede nder ɗeɗon guure gonɗe blocus woni tigui ɗe terroriste en kandi ene kadi kay marchandise uji nadde e yaltude e nder ɗeɗon guure ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe eri laamu ngu kayde on blocus ummoto ha balle ha tigui guura e tigui ko wiyete nden kay kisala wawa ɓeyde toon hano hannitani ha joni koto leydi Burkina Faso keddoɗen laamu transition go Burkina Faso e gardugol capitaine Traoré ɓe dokki laamu leydi France ko lewru woturu e nder lewru he yata o kay ɓe kabɓi hummuji mabɓe ha laaɓi kamɓe koninkoɓe leydi France ɓe jalti ha laaɓi leydi Burkina Faso hono no holliri capitaine Traoré gardiɗo transition mo leydi gardiɗo transition mo leydi Burkina Faso koninkoɓe leydi France tawateɓe nder leydi Burkina Faso ɓe hinde sabre ko non ɓe mbiyete eɓe tawe e nder camp mo camp biteɗo Camboisien to rondowo ɓaɗɗo funnangue Ouagadougou lamorgo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Cameroun jaydi yanke majjunoɗo biteɗo Martinez Zogo ji donc noɗo yitede guila ñande talata ɓene ɗo o yitama tawa o wondani e wonki o yita komo wara tigui goski ki noon yita koye legal natirgal woni quartier périphérique lamorgo leydi ndi hono Yaoundé ko toon tigui woni to yita kanko Martinez Zogo noon ko kañuma wonno directeur général radio witengo Amplitude FM ko guila talata jamma o wayrino yiyede ko guila ndeno majjuno joni o yitama omo wara goski ki noon tawa tigui kene waɗi gagnande kadi tawa ko ɓornaki wutte hollirde tigui wonde ko baraɗo omo wedda ɗon losgoji nana udditi hen koto leydi Somali paɗen jangu seɓɓitiɓe ɓe hinde Shebaba mbaɗi aset aleta hande o e nder Mogadiscio lamorgo leydi Somali jangu ngu noon ɓe tuufi ko maire saabu jangu ngu waɗi ko sara mairie mo Mogadiscio ko auto piégé woni tigui auto tufanaɗo bomboje kañuma fetti pettande mawde no feewi waɗi mayɓe gañiɓe kono en keɓani hen bilan ma en gartu e oɗon habaru so tawi en
keɓi ko ɓuri ɗo yaaji habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Grèce paɗena avion ngaji de guerre ɗi leydi Grèce mbeyi dow ɗi gabbi taw ko avion de ligne biteɗo Ryanair on avion noon ko tumaɗo kay caggal nde waɗa alerte wonde bombo nana e nder avion he ko ɗon tigui avion ngaji de guerre ndi ko ɓuuri yawde e yaccade kefti oɗon avion ɓe mbaɗimo escorté kay ha o wawi juurade ka juuri noon koto aéroport international mo Athènes sanga 16 heures pile temps universel ko nden ka juuri to bo wallade diwaji international ngal Athènes inspecteur uji noon nana e nder makka yoɗo saaha mo kalten mbaɗa inspecté ƴewde kay so tawi bombo biyaɗo nana e makka walla ala ha joni koto dowlaji denduɗe e Amérique paɗena pellodiral woni ko wiyete fusillade gorko ƴetta fetel mum ne walla debbo ne fella yimɓe fusillade waɗi tigui e nder wuuro wiyetego Monterey Park waɗɗani Los Angeles e nder falde Californie yimɓe sappo mbasi hen pittali men waɗi kadi gañiɓe hewɓe no fewi koto leydi Brésil panena Lula da Silva horejo leydi Brésil kesso o waɗi limogé woni o riwi ha laaɓi gaddu gonnoɗo chef d'état major leydi ndi o riwi ha laaɓi o waɗi limogé gonnoɗo chef d'état major général amo leydi Brésil biteɗo Julio César Arruda o riwi noon ko jonte ɗiɗi kay caggal kayde dillere mawne fitnaji mbannoon e nder Brésilien taw ko yinnoɓe derguidde walla libde laamu Lula da Silva garɗo e jappere laamu ko ɓoyani koto leydi Chine paɗen leydi Chine holliri asata hande o wonde ɓe keeɓi 13 ujunere neɗɗo basɗo fittare mum e nder balɗe jeegom woni tugui ñande 13 ha 19 lewru janvier ndu e nder ɗiɗon balɗe jeegom 13 ujunere neɗɗo wasi pittali men e nder leydi he taw ko rafi covid 19 yoɓi pittali men yimɓe hewɓe kadi e oɗo saaha joni ko raɗaɓe siftinde noon musidɓe tedduɓe yo gandu rafi covid 19 ha joni ne heddi saabu kayne jokki yoɓade pittali yimɓe e nder yoga e leyɗele eɗen mbiya tan yimɓeɓe ne jokkata rentade kala saha no mbanno ni rentade kay so ƴettude ñakkoji mumen so soɗorade sabunde kala saha so wadde cuumorde e rentade kadi no foti rentorede ni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar haalirde he ko musidɗo moon silmana Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nati bo soje ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men silmen Amadou Issa Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on